Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima on mi ñaganimon Allah moƴƴere jaam e kisal e nden ko Allah e mon kala to ɓippullo wawi wonde e wonirde tout d'abord mi wiya mon bon vendredi à vous tous kala to mbawɗon wonde e wonirde ɓiɓɓe julkala surtout ɓiɓɓe fulɓe hande ɗon gonmi ko yewtidde e bandiraɓe men rewɓe ɓe ganduɗa joom galleji mumen ne mbaɗi ɗumen e chômage holko ɗum woni chômage par ce que joom galleji mabɓe ndesiɓe mbaɗiɓe e nder galle wi ɓe gollataɓe liggotako kamɓe kay ɓe liggotako holko woni liggey mabɓe soko fittude lonna toppitade joom galle toppitade sukaɓe rende galle onon jeeyi oɗo vidéo mbannon kam vidéo o partagé joom galleji ɗi jiiya vidéo o avec Martalinda toujours min ko sappo kalnanmi moon an banam gorko joni mi ɗimmimi wadde ɗo vidéo mbimi rewɓe tunwuɓe rewɓe siccuɓe aɗa andi kam wona rewɓe foof kaldomi mbimi ko tunwuɓe e siccuɓe wona rewɓe nan toon ala fof koɓe ngala worɓe mabɓe ala fof ko codantaɓe mais suudu ni wi ke ko ɓen gonnomi haaldude sa yi peƴƴi mabɓe hay ƴimmiɗo e nder waalo walla jeeri ɗum ɗo mum feƴƴirtani koyɗe ne purɗi ɗum kam ko debbo tunwuɗo tan debbo tunwuɗo welani hay jotonirde hay so gorko mum nanni ɗum e nder bargon walla e nder maayo cuuray walla e nder maayo parfum on ko ciccuɗo tan on ko luɓɗo mais bon onon ɓe rewɓe mumen laaɓi ɓe rewɓe mumen jooɗi e cuuɗi mumen mbiɗon ɓe liggotako ɓe onon bandiraɓe worɓe ko onon jeeyi oɗo vidéo mbanne kam vidéo o partagé bandiraɓe rewɓe mbeɗa andi ko onon gadoto yiide vidéo ji ɗi mbaɗe ɗum partagé worɓe ñaaƴoɓe boowal hanti ne jogui V8 uji mumen ina jogui o genre 4 sortie de usine hanti ina ñaaƴa sa yiiɓe boowal eɓe mbi noof so rewɓe woɓɓe ko nande takko jayen so jiiɓe tan kuccita koye mabɓe taw noon banam gorko aɗa nangi ɓinguel janguel aɗa nanni ɗum nder suudu liggotako aɗa andi o liggotako ko an wi o liggotako tidde banam bandiraɓe am worɓe ñaaƴoɓe boowal ne goppi rewɓe mumen ɓe liggaki ne nder cuuɗi mumen ngala hay ko ñaami ngala hay latti ko bissi ngala hay nebam ko moomi an aɗa ñaaƴa boowal aɗa wiye ka patron walla ne wiye ka jontaɗo andi a yontaka mbeɗa ñagorima saabu Allah e nelaɗo mum sa resi ɓi janano addi ɗum e galle ma mbiɗa ɗum ko liggotako ko yo jooɗo ko an waɗata foof tinno ko ɓuuri sewde ko ɓuuri famɗude ko ɗaccan hakkille ma debbo foof ne yiiɗi ñaaji debbo fof ne yiiɗi wiyede debbo kaari nana yaaha debbo fof ne yiiɗi wiyede debbo kaari nan ɗo ko jontaɗo mono fof ne yiiɗi ɗum hay min Martalinda to gommi ɗo mbiɗa yiiɗi wiyede madame kaari par ce que komi jontaɗo nebam mankata lati mankata cuuray mankata hay ndiga ko mankata a faami mais an desa ɓi janano mbaɗa ɗum e nder suudu ma wona aɗa siftoro e vidéo o yettinoma ko deuxiéme partie woni ɗo bon onon baaɓe ñaaƴoɓe boowal ɓe toujours koye mon goni bandiraɓe worɓe ñaaƴoɓe boowal ɓe an aɗa andi debbo ma nebam momoto aɗa andi debbo ma parfum wisata walla parfum mo jiɗɗa walla nebam ɗam jiɗɗa ni par ce que ko an joƴinimo nder galle mbiɗa o liggotako koye chômage o woni o gollata o ala yummo dokkowo surtout so wiyama kaari kam resama ala yummo dokkowo ala baaba dokkowo ala bandiraɗo gorko dokkowo hunde ma fof ko joom galle ma hay soko lewru foof kala lewru debbo ma debbo hande nebam kala momotoɗo nebam ɓurɗam tidde e nder aduna e hande diwata 15 000 ya codunoya debbo ma nebam mum ha codunoya ɗum parfum mbaɗa ɗum e mbus kaɓɓa hay sa waɗani emballé mbaɗa e mbus bébé garata debbo ma ne jooɗi bebi ko an jeeyi ɗum ɗo nda latinani nda nebam nani ɗum foof ina artira hakkille debbo ɗum foof ne ɗanna ɓalli amin ɗi wallahi hay so momaki nebam ɗam ɓandu ndu ɗatat mais an wi ɓi janano gollata o mona nder galle ma a siftortamo e nebam a siftortamo e lati jafo ɗon téléphone o ɗeɓi samde a siftortamo e nebam a siftortamo e lati hay ndiga ko ciftorta debbo ma e bandiraɓe rewɓe worɓe e bannam gorko jurmoɗi amin debbo ne yurmini surtout so wiyama debbo kaari nana jooɗi hay hunde liggaki minen rewɓe ala fof komin jiiɗa debbo foof ne yiɗi jogade foof jogo galle mum sago mum ne joom galle mum e jogui oto mum ina ñaaƴa a faami rewɓe noon toppitiɓe joom galleji mumen jooɗi e nder galleji mumen mbi jiiɗi ko dewgal kuccita koye dewgal tinne ɗacci hakkillaji mon e ɓen rewɓe ko ɓen jeeyi oɗo vidéo ko ɓen gonmi e haaldude tinno banam gorko to yejjid debbo ma temps en temps yewtide makko temps en temps yaltide makko
njogon jirloyɗon dani mayon ton ala fotu ala hayso resto mayi hakkille jomum arta jomum fofta très généralement hande aɗa yiya debbo oɗo gorko ala hay buɗɗiɗo ala kalis mais tawta ko debbo makko hakkille mum ni deeƴi ni wi noof tranquille quoi parce que ina yewtida e gorko mum buuɗu buɗɗiɗi gorko dañata o kamɓe peccata ɓe ñamata so gorko ala ɓe jawta yewtere maɓɓe mbaɗa happiness maɓɓe mais onon wiɓe kon yontaɓe oɗon jogui nangol rewɓe mon tan min komi joguiɗo ko aduna ande jogogal ma ko jaareɓe ganda ɗe jogui ha ko je sais pas comment dirais-je ko yimɓe réseaux sociaux gandi an ka jontaɗo an joom suudu ma ne nder suudu ene nder galle ma ne daara mayde metti hay neɓam bujje heɓata momade hay lati bujje heɓata wiccude e bandiraɓe worɓe cawruɗe koye ɗaccuɗe hakkillaji mon e bandiraɓe rewɓe ko ɗum mbiyami moon bonne journée